bandiraɓe musidɓe tedduɓe heɗiyankoɓe RTS Kaolack 97.9 on calminama on juurama on beltanama tigui en gari e premier men numéro émission men Batu Ɓamtare émission kesso pulmo fédération Batu Ɓamtare addiri on ɗo RTS Kaolack 97.9 eɗen calmina musidal ngal foof kala ɗo ɓe keeɗi e nder région de Kaolack walla kala ɗo ɓe keeɗi ɓe ketto 97.9 min calmini on min juurima on ko musidɗo moon Elimane Ka ko kam huufi haalirde nde toon to karallagal to ko DJ Zal woni toon heɗen ɗum calmina ɗum beltano tigui eɗen calmina aussi mo ganduɗa ko kam ardi ɓeɓe ganduɗa ko kamen goni haraleɓe ɗo e RTS Kaolack woni Adja Mahfous Faye eɗen ɗum calmina heɗen ɗum beltano eɗen calmina Adjaratou mo ganduɗa ko kawni Mariane Senghor ganduɗa ko kam ardi RTS Kaolack eɗen ɗum beltano tigui eɗen ɗum calmina e dendagal gonɓe ɗo e RTS Kaolack foof eɗen ɓe calmina eɗen beltano eɗen calmina Abdoulaye Ba Laye Ciss mo ganduɗa ko kam ardi Batu Ɓamtare e dendagal ɓe wondi e Batu Ɓamtare foof pelle ɗe ɗe ganduɗa ko kamɓe kuufi Batu Ɓamtare foof eɗen ɓe calmina heɗen ɓe beltano en calmini musidal Saloum foof eɗen ɓe beltano helifaɓe men diine ɓe ganduɗa ɓe nder Saloum foof en goppani hay goto kala ɗo ɓiɗɗo pullo jooɗi oɗo saaha mbo accita hakkille émission mo ganduɗa kam woni Batu Ɓamtare min calmini on min beltanima on émission Batu Ɓamtare noon ko émission mo ganduɗa mbo ari haalande on koye banggal faggudu to banggal ɓamtare to banggal needi e kala ko ganduɗa ina nafa leñol ngol ko ɗum taki immoɗo émission mo ganduɗa ko kambo woni Batu Ɓamtare lewru kala ma on dañ hen numéro goto ɗum noon en calmini musidal ngal fof en beltanima on tigui ni no nanirɗoɗen joni e bande annoncé hoɓɓe men jottima omo ganduɗa ko kam woni arɗo fulɓe ceerno Abdourahmane Sow yettima e studio he machallah kam heyde junggam nano eɗen ɗo gondi emo ganduɗa kam woni gendiyanke mawɗo mo ganduɗa so haali fulɓe foof belto woni ceerno Adama Ñalel Sow toon to Batara machallah kam no yettima ɗo e joni noon en goppat ɓe calmino calmina musidal ngal ceerno Abdourahmane mi salminima mi juurimama. Aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Elimane min calmitima on min juurima on machallah minen calmina dendagal heɗotoɓe radio o foof e kala ɗo ɓe mbawi woni dunde baba Adama min gaccani hay goto minen calmina directrice radio ngo koni Adja Mariane Senghor e Adja Faye mo ganduɗa machallah kamne ko debbo dariɗo no fewi calmina technicien men Saliou Faye moƴƴo Saliou Faye e dendagal kala jillaɓe e personnel radio Kaolack hay goto en gaccani eɗen calminana kawmen Adama Ñalel Sow mo ganduɗa ko no kaldirɗa joni ko gendiyanke fulɓe ko gendiyanke pulagu machallahu taala ko dariɗo keɓtinaɗo mantinaɗo e darde mum ko mbo Allah okki kadi mana ha joni jaɓanede konngol kala ko haali machallah koko naftorte haala mum ko nafoore mere mere ko jeerin eɗen ñaago noon yo Allah ɓoynu ɗum ɗo ko juuti saabu ko nafoore leñol Elimane minen ma calmina no fewi minen ma juuro minen ma ñaagano moƴƴire jaam e sutura a waɗi ɗo mbaɗatnoɗa a waɗi no mbaɗatnoɗa daranade leñol daranade pulagu daranade diine daranade dendagal kala ɓiɗɗo Sénégal najo saabu ɗeɗo pelle machallahu taala a heedani hen caggal ɗum ɗo fof ko barke e moƴƴere e tinnare maɗa kono labunɗo ɗen calmina Ablaye Ciss Laye Ciss o Abdoulaye Ba ganduɗa hoorema ko mbarodi fulɓe ko mbarodi diine ko mbarodi leñol he ɗum fof ko tinnare mum e moƴƴere mum taki ha hande Allah waɗi garɗen jooɗiɗen ɗo machallah Batu Ɓamtare notima hande inde mum e Batu Ɓamtare notima inde mum machallah dendagal wonɓe e Batu Ɓamtare guili e hoorejo Laye Ciss ha e renduɓe he Batu Ɓamtare fof ha he e musidal Batu Ɓamtare fof calminama juurama eɗen daara jaam maɓɓe eɗen ɓe ñagano Allah subahanahu wa taala moƴƴere mi sikki Ablaye Sow Sare Mamadou Ansa tan e lawol inchallah ɓoyata yettode ɗum calmina ɗen ɗum juuro nden noon Elimane inchallah ko ɗum woni salminade ɗum machallah min beltanimama ceerno Abdourahmane Sow Sare Dialalel mo ganduɗa ko kam woni arɗo fulɓe ko ɗum oɗon gandi ko ɗum weltare tigui min dañatmi rentude mum e émission ononne ko weltare tigui dañoton gam hettugol ceerno Abdourahmane saabu ko nafoore leñol ngol ko neɗɗo mo ganduɗa mbo tinni e leñol ngol mbo tinni e diine ɗe mo ganduɗa ko nafoore men enen foof machallah yes seeɗa ma en gartu e mum kono hande ɗum totten mo ganduɗa kamne ko katanɗe leñol ko daraniɗo leñol ngol so haali yimɓe foof belto woni baba Adama Ñalel Sow baba leñol Seydi Sow bisimilla ma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
bandiraɓe sehilaɓe fulɓe worɓe fulɓe rewɓe kala ɗo ɓe mbawi wonde funnague hirnague rewo e worgo sahara e naneri damga ha e guenar noɓe goni eɓe noon goniri kala ɓe calminama ɓe juurama jammu en larama e wondude Adja ndeysan e directeur radio o eɓe kala mo ganduɗa ko gollotoɗo e nder oɗo radio min goppami hay goto min calmini min juurima Elimane ka tabarikallah alhamdulillahi pulaguma bonani a salminama juurama wondude arɗo meɗen ndeysan gorko biyeteɗo Abdourahmani e toon to Sari Dialalel ndeysan Galo fulɓe po ndeysan gorko fulɓe gandu fulɓe taweteɗo hande e haaɓoɓe walla tawe hande e yalalɓe walla e sayboɓe gila to lanaka lawƴete ha to ɓerdugal ngal lawƴete ha to largal ngal lawƴete kala min goppami hay goto wonɓe gure mumen hande heɓe jeeɗi heɓe ketti jewte heɓe tagui barraɗe mumen elkiya ndeysan heɓe keeɗi jewte bila mana ɓe jara warga bila nana ko wulata koko jeygol ngol ko haɗa koko lekki ko salɓito ko ndiyam ɗam ko safata ko sukara ko ndeka yetto nde wiyete ko jomen dama e ñoñali gobura e kunoji ɗi kene keccidi gallaji jooɗi pour bar marko jengade buunaji jemma ceeji wiyannogo beela kocce metta gaynaka ɗi kamantini aljannaji ɗi deeduni iwoje ɗi campaji dewle ɗi wonano balliɗo junggo kala jagga hen kanɗe mbiyete belɗi juɗaɗi belɗi defaɗi belɗi yewman sa foof kam ɗi mbawi silo tappaɗe kewi yaadu yawo on calminama on juurama e hono e ɓamtare fulɓe hande tabarikallah alhamdulillah so wiyama ɓamtare fulɓe neɗɗo fo yo yi hen hoore mum kono alaji Abdourahmane tabarikallah e an ndeysaan baɗi galam cukalel laaɓa juuɗe manam si tawino tabarikallah alhamdulillahi yettere lamɗo Allah subhanahu wa taala jalla jalalu aji kamalu en jetti lamɗo Allah en juule ene laaɗo Allah eɗen gandi si tawino manam sukaɓe ɓe fof mbaynnoma tabarikallah alhamdulillah yettere lamɗo Allah alhamdulillah ka cukalel laaɓa juuɗe ka ganduɗo hoorema ande ɓiɗɗo adama o manam mo fewata tan o andata ko Allah o anda hoore mum o anda ɗo immi o anda ɗo fayi o anda ko fuddi o anda ko foddani guila e honnata masara en e honnata masara egga masara eggata masara en ɗum ɗon ko fula sowi nder hen kono so tawi joɗima ha yesso ma en dutto e nder haala ka haaloɓe pula en mbiyata kala ko waali e cahandi jemma ma kulli gandu tawi jeeyi ɗo ñaawi on calminama on juurama machallah on paami tigui kam machallah mbo dañino salminirta ɗum taki so salmini tan fulɓe foof pamata hombo woni kam baba Adama Ñalel Sow machallah min beltima tigui e salminadu he pulagu dilli machallah joni noon en natanat yewtere nde oɗon gandi koye jirodiraɓe waktu o hara ko waktu goɗo dañɗen ɗo oɗon gandi eɗen goni e ko ganduɗa kam wiyete coupe d'Afrique si ari kam danaka programme ji radio ɗi cansat ha tengti noon e radio gendi ngo lesdi Sénégal woni RTS machallah ɗum noon en garat hande toɓɓere men hande woni needi noon kuftidindi e ɗum noon hoɗon gandi émission ko takimo ko immo na hen jeeya needi saabu ko teskuya waɗa e sukaɓe men ɓe ganduɗa hande danaka pulagu hewɓe mumen noon mbiyanmi haɗa siɗa haala a watta généralisé woni a hoftindinta waɗat ɓe ganduɗa ko ɓe joofiɗa waɗi hen ɓe ganduɗa danaka eɗen mbawi pulagu mumen natti koye mbaɗata ko yadani pulagu ko ganduɗa wona ɗum mawɓe men goppirno en mawɓe wonno ɓe neruno wonno ɓe gaccirno ɗum noon si yiyama ha yiyama joni sukaɓe ɓe jaaɓi koysgal goɗgal ngal ganduɗa ngal jiyaka e nder men ɗum taki noon oɗo émission immi jooɗoɗen mbaɗen teskuya noon daren ɗum holno ɗum safrirte ɗum woni hande sababu oɗo émission ceerno min calminima min beltanimama no wayno an ko yiyete ko ɗo jamanu haɗa en yiya te ko hande ko an woni ɗo hande arɗo fulɓe sa jooɗima hande e leñol ma ha yi hande leñol ma waɗi ko wahli hen ko ganduɗa ko jiyaka wona ko gandunoɗa wona ko jiyannoɗa ɗum noon ceerno min bettima junggo min tottima konngol kalda e musidɗal ngal ɓe ganduɗa hande actuellement ɓe kettoɗo RTS Kaolack 97.9 eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu enen calmina dendagal ɓiɓɓe fulɓe fof kala ɗo ɓe mbawi woni dunde baba adama eɗen calmina kalifa radio ngo no kaldirɗen ni nane eɗen calmina ɓe ɓe dentuɗen plateau o kawamin Adama Ñalel ha Elimane ala kulli haalin min ko weltare tan dañmi nde ewnami nduɗo ewnadu teddudu moƴƴuru nde Abdoulaye Sow idi kam noddu haalanimi caggal ɗum Laye 6 noddi kam kadi haalanimi elande nde haalanimi kadi fandare nde ande kadi jokkodirɗen hen joguimi hen welamma e weltare no feewi gandumi ɗo ɗo ɓe ndewi ko ɗum woni bolol ngol ɗon sirwamata inchallah foof ma feewa te Elimane ganden hunde fof nde jiiɗa moƴƴinta ɗum ko haala bonnata ɗum ko haala ko hunde nde ganduɗa ko hunde dañde sens hunde dañde solo sa yi Allah subhanahu wa taala windi neɗɗo tan boylani ɗum dutnani ɗum tan waɗi ɗum no mumumte ni ko ha yo neɗɗo wota sankoyo ko ha yo neɗɗo wawa moƴƴu wona neɗɗo neɗɗina neɗɗo noon si neɗɗinat moƴƴan wona neɗɗo o mbo Allah sohli la budda Allah okka ɗum
ko ganduɗa hoore ma ko ɗum o hutorto ha o wawa nan omo faama gonga ɗum certirtende goɗɗum ko wonande ɗum taki Allah totti en konngol totti en haala kono e nder ɗum fof haala ka kam ka jahdata kala ko jiiɗa noon ne ka wawi bonnu kadi ko heewi nden si wiyama gaare kaalen tan hanti gaare moƴƴen darima eyi gaare moƴƴen darima te enen ɓiɓɓe fulɓe en kittani haalan sen kalanama tan enen eɗen paama sabu wonko woni e ƴiƴam men ko ganduɗa hoore ma ɗum ko en wurɓe ɗum hay si tawi sukaɓe jeehi ha mbayi ɗeeɓi wawa wonno si ɓe curama tan maɓe kibbito ɗum enen ɗum gandi nden noon hande jiɗɗen haaldu ko sukaɓe ɓe kaaldene mum e fannu ko wiyete needi needi noon Elimane kamin woni base neɗɗo fof mum ko needi hatta mawɗo o bo wona ni suka o tan hay mawɗo o gonga sa ƴewtidima needi si tawi neɗɗo wondi hen tan a yiyat aduna mum fof weeɓat gueɗe mum fof newoto laa ko mum hittata needi ndi te kala ko neɗɗo wawi ɗo waɗe aduna Allah mbo ina wawi nangguire hujja tegi en hujja ha heddi mi ne'ino ha lappami in ala mi ne'ino ha cokami in ala mi ne'ino ha dañmi erreur in ala kono kala ko wona ɗum a hen wawi sukkure ka dok heɓtorma hen kala ko ina wawi won noon a weɓete ferguito a wawi ferguito a was ferguito hay moƴƴere mbimi neɗɗo nawna e moƴƴere ha dok heɓto ɗum hen kono ko mbimi ko needi tan neɗɗo o wonata heƴin laa ko heɓtotoma en sina jaam Allahu akbar aɗa wawi ɗo hande immoɗa eto waɗ ko moƴƴi ɗa eto yaa ko moƴƴiɗa en haala kono dok heɓtoma hen kono min mi ne'ino tan ha ɓe kalmoyi kam ɓe mbaɗi kam e kaso pour mino ne'i ɗum dañani manam ko jinmaɓe needi ala accident needi in ala accident e haara daɓɓa tan tongude manam kala ko wona needi neɗɗo bo hen wawi rew ferguito ha heddi needi needi noon neɗɗo si ne'ima rek jaɓta ko jiya ɗum ne'iɗo rek jii in ne'iɗo tan ne'oto ha ƴefta ko jiya ka fotano jii ƴefta gueɗal mo ne'aki gueɗal mo ne'aki samat ne'iɗo hocca yahda hen kala mo ne'aki gueɗal mum samatta kam jiigal gueɗal ngal tigui kono ne'iɗo rewa ɗon tan yahda hen needi tan jogotoɗa kalfa fofen mbawa fofen needi tan wawrete doole takata waw laamu takata waw gandal takata waw hay huude takata mbawa nation o yimɓeɓe société o sina tan needi tan jogotoɗa hande gara e saare kamde fof mbawande mawɗo on debbo on suka on gorko on needi ma tan nane ta wona gandal de wona goɗɗum gara e saare fof rentane o tarbino yen kinanoma ga lees sinita ka cukalel kono kala ko mbawɗa ɗon addu siko gandal siko jawdi si tawi needi ndi arani ndin tinaka ndi anda kayma goɗɗum anda sens contraire o anda aɗa dañi habdiɓe déjà goto kala kay boni needi ay bonde needi koko hawni ne'ade woni ko weeɓani kono ay bonde needi ko wutte beɓɗo ɓorno sa renaki fof en ɓornogo joni tan patma e ɓornade wutte needi noon woni ko hitti ɗum ko gueɗal ngal Allah okkirta ɗum taki sen cukkanno hande nafoore needi en mbawa en gasnu ɗeten mbawno addu hande argument ji e dalillaji kewɗi e yimɓe yawtuɓe ɓe ganduɗa ko needi jibinaniɓe eyyi manam e bolol needi ɓe ndewi ha waɗi ko needi jibinaniɓe sa laari joni Ismaila ko needi jibinani ɗum hakkude mum e baba o dara Hajara yummen Hajara ko needi jibinani ɗum hakkude mum joom galle o kono ndi needi ne kam ndi jibinani Ibrahima ɗen barke sabu o ne'atani Allah ayide machallah Ibrahima ne'atani Allah Allah okki ɗum ɓiɗɗo wondo mo ne'atani Allah Allah woni kalifa mum ɓiɗɗo o ne'atani ɗum ha jaɓani ɗum ko jaɓetake woni lelom hirsuma lelom hirsuma kay ɗon wona ko jaɓete kono ko needi naɓi ɗum toon kaw Adama needi yettinoyi ɗum toon kaw Adama yumma o ɗeftaɗo kam ne wedda ladde tuula heela ndiyam ala ko ñamete ala ko ladde jeerende kamne ko heddi ɗum toon ko jaɓde needi koko hebdi ɗum toon jaɓde needi ɗum heddi ɗum toon ɗum taki noon Allah okkiɓe ko ɗon noon woni ɓurol ngol ɗon kam kala jorɓiɗo noon accani koɓe kiɓi ko haysa heɓani inne keɓa ko nandi heɗo kolla ko wayino joni noon kaw Adama needi wanno ko sifaji needi hanki ko needi pour fofen gonga an ɗa hen Elimane bo hen mino hen yo goɗɗo manam suka o ko fofen ne'ata ɗum e nder galle he yo he bedda ɗum ko hanki wonɗo hanki kaleten nde wona hande needi hanki mbimi ko needi fofen wonɗo gonga suka kala ɗo jiiɗa suka ko suka fofen man dañi fofen ɓe hemum manam suka o wona suka Demba tan walla Biggi tan walla Samba tan ko ɓiɗɗo fofen
hanti noon goto kala mboɗo en sansani o ɓiɗɗo comme fof en ndenti ɗum goto kala hoɗa hen fodde mum fodde nde woni ne'ede ɗum he kala no ɓe mbawi ɗum ne'ir noon heɓe ɗum ne'a siko e haala siko e baɗal siko e loƴol e kala ko wawi won si ɓe jii ɗum tan omo woppi bolol tan ɓe patta yaye mum ara ɓe patta baba mum ara ɓe patta hay goto ara walla kamum kamen tigui tegata ɗum e bolol non wano baba one si nani ɗum wonde no ɓiɗɗo o tegama he bolol daña weltare so lappama ɓuurata welta bom laminani gonga wona bom yennede oɗo tigui lawol kono so nani hande baba adama hawri e ɓiɗɗa mboɗi nanggamo lappi ɗum ɓerde mum ɓuuɓa ala no waɗata sina nelde adama a jarama a walliri ani ɓinguel ma ɗum tagatno hanti noon ɓaada fof en gandidi tan ko noon woni lawol ngol fof en etoto rew he lawol needi he taw adama oɗon e ciwtorɗe mon a tawatno hande mawɗo regginanayi aynoya haɓata ni sukaɓe ta woni sagata mawɗo seeɗa walla jiguirajo so yi sukaɓe rek hootata celli so hawri e sukaɓe ɓe rek aɓe hooti o wonoɓe heɓɓitode takkusan fota hay suka goto suusawi mi yano hande kaw kaari walla koto kaari totti kam nayi mum a suusa en sa firoyo walla saki sufa lappama e layde suusa en firo nani gonga ceerno a faami jamanu ne edi hanki ko noon wa'ano ɗum takno in weeli in yooɗi in jagi saabu mawɗo ko mawɗo tan suka ko suka rek kala ɗo mawɗo wawi taw suka rek tegata ɗum ko place suka ne tega mawɗo place mawɗo ɗum takno hunde nde jagi débordement ala fitina ala bruit ala haydara ala moƴƴere tan wonno ko takin ko bolol leydi wonɗo ngol bolol leydi noon ka adama mawɓe men juɓɓininogol juɓɓanɗe ɗe ganduɗa sinno hande ɗe kibbitanoma walla ɗe gaccanoka ɗum ko gulleten hande ɗi gulali gulletake ɗo hay goto wullatano ɗi hande saabu ɓe juɓɓinino mbaɗi étape uji go'o suka o e hoore mum so yeehi ha o woni suka jibinama mawni ha ɗo wonta cukalel kalane nana walla faama anani de mamatambo ɗon takki cukalel ngel eyyi walla baba gorko walla ko nandi hen ayi hakkude mama e yumma jibinɗo e baba gorko ɓe ne atno nder galle nder galle he école premiére nder galle he ko ɓe mama o baba gorko o yumma o jibinɗo o kono baba jibinɗo o kay danaka haaju mum alano hen madama miñumbo ɗon miñirawo ne atno sukaɓe galle ɓe kono baba o haaju mum ala hen baba jibinɗo on kam haaju mum ala ko miñirawo gorko o rek ne ataɓe ayi kam ayninoy taɓe kam remroy taɓe kam mela taɓe fof ko kam baba joom galle o hebbi tan ko miñum celli o mbo jiiɗi yumma e baba on woni mum haaju kala ko haajode sukaɓe heede kay mum warata ayi hayso yahatno ha gueɗe cabbule men ngali walla nahle ne ko baba gorko tan yahatno kam toppittono fof a faami haala ka on tuma si neɗɗo woni cukalel ha enta rek funti hante juuɗe yumma ɗeɓi hen funtu mama hanti rango daromo jangguina cukalel ngel ko wiyete ko joom ngel jangguina joom donc rôle mama o ngel jangguina fulla e fayda si yeehi ha nangue muti ɗo wiyete hono ɓe mbiyata min kaw adama ande ɓe noddataɗo inde cukalel ngel ɓe noddataɗo inde nde mi anda no ɓe kaldiranno cukalel kaari cukalel kaari ara gaña fumtu inde nde ɓaɗa futuro yoni ayi ɗum fof ko ene eddi jeeya machallah ɗum fof koye bolol ne eddi jeeya ayi hande cukalel ko gara si hirtama mama ɓaɗo guete fuɗɗe mama mo yeeto mo haalana cukalel ngel hanki ngel haalana jareji mawɓe dañɓe joom dañɓe fulla dañɓe fayida ɗo ɓe ndewdano heko ɓe mbaddano ha joom firo cukalel ngel ha pirol ngol lerindo rek o taƴangol mama o aritangol wiya ɗum mama muñen ha bimbitinen mottilen walla timmintinen bimbitagel heppi eliman tagel heppi ɗum filmuji hande ɗi mbiyata à suivre eyyi hande cukal mama o arta tati ɗi yewtete continue ay ɗum sikki si naate suka o naate ɓandu e naate ƴiƴame rek neɗɗo moƴƴo dañi joom naati hande ɗo ko départ o ko ɗon ɓe nanguno sukaɓeɓe ɗo ɓe nanggato sukaɓeɓe eyyi ɓeɓe piro ayi si yeehi ha wirti ɗon tananti wiye joni sukaɓe naati e bolol ko wiyete nahle ɗum mino andi kaw adama boppat mi o huuɗa wat développé to fangnu nahle to o huuɗa to wat développé kaɓe hoore mum saabu kamen ɓuuri en andu ko kewatno toon heno waɗeteno heno wareteno ha si jom funtoyi janggo woni burlol so funti o suwima rek neɗɗo bawɗo jogo lesdi mi wi'anima saare hayso o totta leydi o jogo taw naati école formation o funti pari tato woni neɗɗo kamil tato woni neɗɗo timmuɗo hay sa laari ɗum e guite mbo andi ko guiɗe ɗe kaari enen sukaɓe men goɗa kono sukaɓe si natanno e nder suudu baba mum laari ɗum tan o funta taw faami ko haalanaka yumma si laari ɗum guite o funta taw faami o ko haalanaka ayi ko ɗum wonɗo needi ido ɗum takno noon fulɓe ko mbaɗatno ko kamine diine ko haali ko eko nelaɗo haali ko teggi laa ko helluhuri sabu nelaɗo ɗum sallam wi ne'ire ɓiɓɓe mon he ɗeɗo gueɗe manam son jii ko moƴƴani mbahlitire in gueɗe tati go'o kaale mawɓe kalatno
si tawi haala ka nafaani mbaɗee loycol a faami ɗum noon ko giɗal laamɗo ɓuri ɗum waawo kono gonɗo ngola mawɓe ɓe kamen woni laamiɓe ɓe kamen njii laamu kamen ɓe waɗata loycol o illa ɗum son mbawa loycol gañano ɓerɗe mon mawɗo goto noon wiino kam adama nani o wi o baaba mum wiino ɗum min mi wona mawɗo malaɗo o wi ɗum ko tagi a wona mawɗo malaɗo o wi ɗum min ne gonmi suka tawi mawɓe ɓe mbawi sukaɓe ɓe jaami ha gonmi mawɗo sukaɓe ɓe mbawti mawɓe ɓe machallah o wi min komi mawɗo torkuɗo sabu min ne gonmi cukalel mawɓe ɓe mbawi sukaɓe min mi wawano nden nde gonmi suka jaami ha mawnoymi ponmi waw tawmi sukaɓe ɓe mbawtima mawɓe titi mbawami min mi wawama ɓoli ɗiɗi andi ɗum ko muskila e ɗum ɗo koye ne'ediji men ido ɗi ne'atnoɗen sukaɓe men ha suka o si funti hanti o wona neɗɗo moƴƴo wona neɗɗo timmuɗo kaw totteteno baɗirawo ne'a ɗum liggina ɗum torkila ɗum hana wiye kaw yiɗa ba ɗum kay de ñande fof o yiyani kawo ñana ko tekkila o wonana hoore mum o wona mbarodi tawa hay goto wawa ɗum dirtin métar saabu kala ɗo rewete neɗɗo ƴiise ɓerde nde hande fusa kawo rewdiɗon e mum baba gorko one kazalika ko ɗum waɗeteno ido nden kaw adama mino andi mi accanma ande naata seeɗa ha ɓooya min mi fuɗɗo artu inchallah ma artu en beltanima ɗum tigui arɗo fulɓe no wayno émission départ saabu en naati hanki min andi mawɓe ɓe ganduɗa oɗo saaha ɓe ketto émission ɓe belti saabu ɓe gandi ɗoɗo ceerno abdourahmane memata ko ɗon e machallah ɗum noon woni ko mawɓe neratno hanki surtout ko ɓuuri kam ko wel woni cukalel ngola wona goto ne anno ngel deke ko fofen ko cukalel men wiyeteno ko ɓiɗɗo men wiyeteno kono sa yi ɓe mbiya ɓiɗɗo kaari o andu on woni ko woni e mum kono noon si tawi wonno way kam ko ɓiɗɗo men wiyete e machallah ɗum kam yettere Allah ceerno min beltinimama tigui ɗo ɗo memɗa noon min andi ko ɗon gartanmi woni ɗo mbaɗɗa toɓɓere mbiɗa mbaɗɗa ɗon guddiɗa ɗon bayna hawsayni ko bayna ko ɗon kam mi arat ɗon ɗon woni formation mo ganduɗa ko on o haali joni mawɓe ndeke ɓe joguino école formation école mo ganduɗa sa waɗi toon lebbi tati ngola walla mbaɗɗa toon lewru joni walla jonte joni sa funti toon rek mona kamil neɗɗo mo waɗa école aji tubakoɓe walla école aji duɗe rewa ɗon waɗa ɗon duuɓi sappo walla duuɓi nogas oya waɗa to 3 mois walla waɗa to 1 mois walla waɗa to lewru walla waɗa to lebbi tati so funti o ɓuura ɗum won kamil ɗum woni ko ceerno abdourahmane junjiɗo woni suudu funnangue ngola walla mbiyen sukkere toon neɗɗo toon sukaɓe jahateno ceerno bisimilla ma alhamdulillahi rabbil alamina jettoje goɗoni Allah ceerno ala abdi abdourahmani min nani ɗo hande haala ka ganduɗa tabarikallahu yettere alhamdulillah ko ɗum woni dalil ndax haaloɓe pular ɓe mbiyata si tawi go'o boni limore boni haaloɓe pular ɓe mbiyata kala ko tektidirani wawa ruftindir sa yi mawɓe ɓe mbaɗatno hanki taale ɓe mbiya ɓota pirilla paralla ba diwi kam mo bo jaasi lisdi ɗum woni ƴiwone nde diri to ƴiwole to ha fof dogi heɗima nde ko leppata ko fof ko yiɗi ko añi ko ndiyam fof ɗuwama ko sohli ko ndiyam fof sentama ƴewo nde ara saye nde ɗum woni ɓota pirilla paralla ba diwi kam mo bo jaasi lesdi nden ɓiɗɗo adama o ala kulli haalin o dañata tawa ko arwande ni'edi mawɓe ɓe ɓe mbaɗatno damal suudu fof ɓe mbaɗa ɗon sakuji ɗiɗi saku hottollo e saku kaaƴe ɓe mbima sa fini hottollo ko koye ñamama ƴetta ko sa ƴetti kaaƴe ɗe a ñallataɓe hayre koko nisi hayre koko yo'ori sa wakkima saku kaaƴe o a ñallat sippiri a ñallataɓe ƴettu saku hottollo ina ɗaati ina ranwi ina weli rondo ina weli lelo e dow hay sa weddima e neɗɗo jalon goɗɗo fuɗɗa hen heɓ kono ko yakki si neɗɗo heeɓi no wawa in moƴƴin koko yakki e jungo mum kono si tawi manam wiyama joni suka o yahi o accama ha o woni solima o moti mawɓe ɓe jaɓata no natno cukalel arwande miijo mumen hen ko woni ɓe ɗum ŋuttete naka ŋutta ɓe gaccatno ha o mawna ha o watta ya gewbom so yi won yimɓe sippira e mumen si ɓe natni ɗum ko neɗɗo naati ɗon ta ɗon o dañi hakkil hakkil o fini mbo kaptat ɓe mbaɗa ɗum e lagde he min on mbo kaldata sukaɓamɓe yoɓe cukku noppi min mbaɗi e lagde he lewru e balɗe nogas lewru e balɗe nogas men toon ha min batti sippi tawi ɓe gandi hankkadi farala sunna o selli kono wona sunna ɓolo o sohla won ko yiɗa e mbadi neɗɗo he heɓlogo eyyi saabu hiwata ƴakkam nafata okkuɗo nafata okkaɗo
nden neɗɗo o wonko sohla e mum so jibinama ha o mawni wonko kunduɗe ceenti mum koɗe poti ƴakku wonko noppi poti e nanne mum wonko gite poti hiye mum ɗum ko beela en ligge manam on jamanu a yiyat hande manam si hayno laal ƴettirte si yimɓe ɓe ñaami ha ɓe ummima yaay ma mo nangi o wima addanam laal ngal wonno ƴettirtangal si tawi manam yidde wona dañde arsukaji potani o yiɗat o yiɗat ta ko yiɗi ko heɓani kono nden joom ko goto wondo Eliman immoɗa joni saare mon gara ko ɗoyoɗa kam ya mba Eliman ari ndeysan kono hirande ala gonga kono hirande ala kono e nder hirande nde ala jewam debbo o ko ne aɗo ko ɓiɗɗo ne o o lawƴa langal ha ngal laaɓa o adda ngal reko adda ndiyam reko omda ngal an ba Eliman ndeysan haɗa wonde giƴiraɓe ma ɗiɗo mbiya he ba adama en de ɓe ndiñani en hirande yayam diñani kam hirande wallahi ngaron hande kala mbo waɗi gacce ñallan ma mbalan ma yaay ma o min ngala hirande o adda o lawƴal ngal ha ngal laaɓare ko diña nannodda sukaɓe giƴire maɓe tan mbiyaɓe aywa kirtoɗen wonɓe boole bisa ndaara hirande billahi wallahi yoni ɓe gandi hirande Allah tan cooɗo ɗon tan timon laal ngal foti ko naɗen ko ista jowo tan Eliman punta yaay alhamdulillahi ar ƴettulal ngal huɓani hanngani ta ko ɓolal ɗum waɗi e arwande yawtunde mawɓe leliɓe ɓe lakara noon ɓe mbaɗatno wallahi hande ya seydi alhamdulillah hande si suka hande yahi hoɗo yi baba mum walla hoɗo yi gorgol mum holla ɗo yaay mum takoso o tawi ɓe dañani haydara o ari ko lawƴi lawal ɓolal ɓoccolal walla boɗɓolo o diñani ɓe yo yato to radio ji to de yo heɗoyoyin toon de gorgolam hande ala ko o waɗi si wona o diñani min bolɓolo ɓoccolo min de min omditimi wonmi jommin est ce que o filmata en bomo nahna TikTok baña filmu te aduna ko dañal e basal woni ko mbiɗa ko ceerno e nder toon ndin ɗon needi neɗɗo goto wawa ne an hoore mum sabu lerinde ñalawma sen jooɗima hen kala kucciɗɗo yeeso ma ko toon woni ñalawma ma caggal ma ofo ko jemma ma ko wawma ɗeɗɗu kayma toon wawi immo sa woppi sukaɓe ma ɓe laata men gueya ari gay koɓe mbatta ko to nanduy si tawi guiƴambo toon joni o fadirani naɓe ko ɗum woni needi kono wona yonto hande o hande kala nde ɓiɗɗo ma yahi hanam hande to gonɗa Saare Diallalel ɓiɗɗo giƴirawo ma wona toon tan ha jiiya mbo ƴatto walla mbo haala ko wona noon tan parta locol kace tan mbiyam an wallami hande mi holluma hoorema wallahi la ajim sa lappi ɗum sa sagginima a laaroyte campinal debbo o jibinɗo ɗum o lajanat gorko o lejal ha an si Allah jaaɓi an a wonta sumbo e ko mawɓe mbiyata ko a wonta sumbo e fulema joni noon si tawi manam an ɗo ɗo timɗa tan mbawɗa jangnan hoorema te neɗɗo na waɗi ko aɗa mbo en rondi jemma ñalama o wawa en jangdu saka ko acci caggal hombo e man woni mbo rondaki sohdu mum ɗum kono hay sa wuyti neɗɗo fembatma kay nde neɗɗo ala ko wawani hoore mum si tawi neɗɗo e men fof accidama hoore mum tan setanama o bonat no selli kala ko bonata ɗo ko konngol kala ko moƴƴata ɗo ko konngol tigi manam a yiyani Allah o taƴi morceau ji ɗiɗi o windi fof e dunde baba ma Adama he waɗi ɗi morceau ji ha heddi gueɗe ɗiɗi o saliɗe taƴi Allah ko gandu mawɗo eyyi lewru korka Allah mba in laji julɓe ɓe gila korɗa rawane ko hori hande gila nden a hori ɗandu fadi nden kay taƴama nde ittuɗa asaka rawane ko muddu rawane ko hikka ittuɗa mbo taƴaka gila juulɗa tisubar a juuli waktu sina takkusan tan nden kay koko taƴa a juuli takkusan ha futorotiti o wima jooɗo nden kay koko taƴa kono o wi hendu e haala si taƴi bona nin hendu ndu nin ndiyam ɗam liɗɗi ɗi gurdi e nder ndiyam he noon guuriɗen e nder hendu he te Allah jalla jalalu aji kamalu est ce que elimaɗa andi li guyata ndiyam billahi wallahi tallahi sa addi ka mimi taga en jungal ngo haram ɗum ndigu wawa yi ndiyam wawa nino lingu ngu guuriri e nder ndiyam he te ngu e nder ɗam guyata ɗam wona noon guuriɗa hendu he aɗa nduyiya Allah wona neɗɗo yitere ma nde o waɗi ndiyam o waɗi yitere lingu nde asaman kala mbo si liɗɗi goni ndiyam to ɗi jiiya hendu ndu sino ruuyi tan ɗi leloyoto lees an sa yi maayo ngo jiiya ndiyam ɗam si fayaya wurti jiiya ɗam lingu yiyata ndiyam neɗɗo yiyata hendu ko ni Allah waɗiri gueɗe ɗe ɗum taki manam haala e fof ko haala funtata sa tuli laaɓi nafatma sa tuli fetel nafma tula jaasi nafma sa tuli haala jakkoɗa
kala tulɗo ɗo haala jakkoɗa accu ɗum e waɗ ɗum neɗɗo ko heewi gandal fof ko gande ɗiɗi goni e hoore si taɓɓiti tan o weddo comci mum kodi goni ɗen accu ɗum ko boni e accu ɗum ko boni waɗ ɗum ko moƴƴi tan e ko boni woni e hoore neɗɗo sin taɓɓiti tan o weddo comci ko ɗen gande ɗiɗi rek keƴi e hoore neɗɗo ha nga ɓe ɗum ha guini ɓe gandito to ɓe jarata yo to ɓe ñamata ɗum kay ko jaam ɓe gandito to ɓe ñamata e to ɓe jarata toon kay ɗum nden ko bone nden kay ɓe gandi ko moƴƴi e ko boni ɓe gandi kaaɗi ɗum taki ɓe beddi comci ɗi si taɓɓiti tan beddoɗa comci Allahu akbar ko wat ko boni accu ko boni tan e wat ko moƴƴi tan woni e hoore neɗɗo si en jaahi joni ha ɗum enen en gandata ni en kalantake en kalanaɗo fof furƴa mawɗo idima e galle he kam addi yaayi mbo saadoyo mbo ɓoggoya ɓoye mbo yeeyat leɗɗe mbo waɗa ko no kala mbo ayna mbo yoɓe mbo wurna yumma mbo holtina yumma ha ɓiɗɗo jibine baba saña biri waɗa nappa waɗa suudu ndu soppoya leɗɗe haɓɓaɗe to dow dokna biri waɗa jubburu yaay wona toon wo fo ɓiɗɗo si toɓi o leppata Allahu akbar wallahi so ala haydara ne ko gando tigi huɗo tan o sañi o waɗi leɗɗe o firli in ha wi mit waadere ndiyam ko haram an ɓiɗɗo ɗanoɗa yaye ma ɗano baba ma ɗano fof ko Allah ko itta watta Allah adda an ɓiɗɗo a jibinama neɗɗo na ɓuura baba mum arsuke nawona lamɗo taw baba mum ko basdolo nawona galota baba mum mbo yeloyo an joni a jangi a dañi arsuke machallah jaɓoɓeya machallah ayca aɗa dañi haala ko dañi fayida machallah ayca bisimilla mo e ko hen o jiya no wayno ko mbaɗɓen signalé technicien men mboɗo waɗa signalé ko waddeno Abdoulaye Sow mo ganduɗa ko kamwoni kolaɗo kuuɓal fédération batu ɓamtare kamne o tawtori yewtere nde e haɗa haalanno ko dañi fayida yettin ɗon haɗen bismo omo ganduɗa kamwoni Abdoulaye Sow joni noon baba waɗi ɗum ha Allah waɗi joni ɓiɗɗo mbo janggoya yanli ko daara alquran yalli ko daara nasaran baba sodatno paɗe baba sodatno fourniture baba tottiratno ñamde baba waɗatno paseji ha joni alhamdulillahi tabarikallahu place dañi halis dañi aduna wahlitima joni noon hankadi heddotono hanti ko fatanno ko won fuɗfunde moƴƴe nde manam fulɓe mbi ndiyam siɗam moƴƴat ngari ɗam wela yarɗam nandate la'al siɗam nandani la alkulor ɗam mettat yar hibbitoto to baba ma woni mbiya ɗum baba mi uyma nam mbiya ɗum nde mi sohli debbo an jongoma ñiiƴe daneje ganduɗa baba mbo andi ɓalejo joom gabdi moƴƴiri mbo andi ndama joom gabdi moƴƴiri mbo andi jongoma joom gabdi bondi o wima he ya suudu kaari en ko reseteɓe ko ɓamtode a lamdaki baba ƴettoya ɓammo e leydi rek anki ko non wondo eyyi sabu aduna o kam ko bolli ɗi tan Allah waɗi ɗo siratal mustaqima rek siratal musiba kala ngata rewa ndewangola te baba idima yi asaman kam ɓuri idima yi kam idima haalde mbo andi ka anda o yi ka a yiyani welmami ɗum ceerno Adama hande de kam komo jiiɗa TikTok walla mo jiiɗa e Facebook e kalduɗon tawn jiwondirani ha jiwondiron ngara mbiya baba o ko o jiɗmi eyyi falforti ko kuma tan mi ko walla ngal waɗata sa leliɗo yimɓe ɗiɗo noon joni a laari wudere ɓalere not a suddi ɗum a ƴetti ranere waɗi gaga doga ona birtiɗo kala ko joom ranere nde sa huñide ɓaleri funtata suka debbo mo ganduɗa rema anda ɗo jiya mbo ñami diwlin koko nini mbo dañi butel mile mbo ngel foppi ko foppete ko koko nini o warñani o ƴogoyani o kisoyaki o yahani hayɗo no ɓoggoyani jaɓɓe ɓoccani uulo a yiyata muƴƴiɗo gari koko ranmi kala muuɗe ko ranmi kala muuɗe awdi suɓete debbo suɓete wona ko ñaƴata ko e beddaji he fof no wawi dewgal andi dewgal a hibbitoto to mawɓe to ɓe mbima ya suudu kaari ya suudu kaari en ya to kawma en walla to gorgol ma ɓen ko ɓe resete ɓe jaaha gaddoya ɗum kono yontamen hande o sa jibini ɓiɗɗo gorko o yahi o janggi ha o dañi place goto ɓuurma sens e mum hokkuɗo ɗum o debbo Allahu akbar wono mahanta manda mum ko on andi isum te baba sodanno fourniture aji baba sodanno paɗe kono hande jibinɗo ɓiɗɗo debbo okki ɗum gonɗo hande e fonction on hande ɓuuri baba o e yumma o sens par ce que joni ko baba o e sira o wonti baba mum e sum debbo o wonti yaye mum debbo mum o wonti bandum debbo ko ɓe o nafata ɓe kay waɗatani mumen haaju ɓen jiyaka hen eyyi ndax fulɓe mbi kala ko jiida leeɓi si naati e ngaska kettoɗa a nanat kurtu Allahu akbar in jiida leeɓi ay naata e ngaska jarama nden ya seydi gorko lobbo moƴƴo inde nde
Abdoulaye Sow cheikh abdoulaye sow a salminama a juurama o cheikh abdoulaye naati stadio o joni min calminima min juurimama min daari jamma miɗo salmina esam debbo o miɗo salmina jinnaɓe ma kala nden fa tabarika alhamdulillah bisimilla ma marimilla ma machallah tabarakallah beltanima ɗum seydi Sow ɗo ɗo nahdi waɗi ko jangguini hannde machallah tawi hannde sukaɓe ɓe kettoɗo émission mo ganduɗa ko kam woni émission batu ɓamtare ɓe paami mawɓe kettoɗoɓe o sini ɓe paami saabu ko ɗum woni fandare émission batu ɓamtare ko ɓamtare tan neɗɗo on hetto ɓamto hen neɗɗo hetto jangga hen faama hen saabu ko ɗum émission o yahata eɗen jetta eɗen jaara fédération batu ɓamtare ɓe ganduɗa kamen ƴetti initiative ngam darnude émission wayini émission mo ganduɗa ko kambo findinta sukaɓeɓe kambo jangguinta sukaɓeɓe ɗum noon ko omo ganduɗa ka woni Abdoulaye Ba lollirteɗo Laye 6 koye miijo mum naniruɗen oɗo émission wadde nden si fédération hannde ƴetti Abdoulaye Sow mo ganduɗa ko kam woni kolaɗo kuuɓal nuli ɗum ɗo hannde RTS Kaolack ngam wara o haalnen holko woni batu ɓamtare holko woni fandare holko ɓe eɓɓi wat ɗum rek ko hen jiya e batu ɓamtare ɗum ko mbaɗeten ɗo rek koye batu ɓamtare jiya wadde nden en tottat mo ganduɗa ko kam woni kolaɗo kuuɓal fédération batu ɓamtare Abdoulaye Sow gorko mbo Jafar Sare Modou Aissata gorko mo Mbour totten ɗum kam no salmina musidal Saloum foof Sénégal naaɓe foof Abdoulaye min calminima min juurimama min bismimama waleykum assalam wa rahmatullah ceerno Elimane Ka min calmitimama min juurimama en calmini dendagal bandiraɓe tedduɓe ɓe tawɗen ɗo foof en keynini hen arɗo men ceerno Abdourahmane Sow min calminima min juurimama min bisimilla ma en calmini kadi en juurima kawmen baba men ceerno Adama Ñalel en calmini ɗum no feewi en calmini kilifa radio o en calmini technicien ji ɗi mbaɗi toon en calmini dendagal auditeur aji RTS eɗen jafno he lelgol ngol o ara on ɗo ko gueɗe machine nde garɗen ha caggal Gandiaye ko ɗon dañɗen seeɗa pan Allah waɗi in yawani humto waktu kono sina ɗum min jottoton ɗo guili hande on jafama eɗen hen jafno no feewi nden continent tan en calmini bandiraɓe fulɓe kettotoɓe aya o RTS Kaolack foof en calmini kadi ko taki en koɗo ar woni fédération batu ɓamtare nde gandantuma hoorema hoorejo ko ceerno Abdoulaye Ba en calmini ɗum no feewi en calmini kadi cukko hoorejo woni ceerno Oumar Sow toon to Gandiaye en calmini ɗum no feewi en calmini trésorier général kadi kaw Ali Sala Diallo en calmini kadi dendagal hooreɓe pelle jeetatoɓe ɓe gandantuma hoorema ɓe ndenti e batu ɓamtare o kon kam seeɗa tan mi lima ɓe woni fedde ɓamtore fulɓe international en calmini hoore ɗum yo membre aji ɗi foof en calmini fedde ɓamtore fulɓe Karang en ceernojo Ibrahima Samba Ba en calmini ɗum no feewi en calmini hoorejo fedde ballodiral e ɓamtare en calmini hoorejo fedde Pulagu en calmini hoorejo fedde Foyre Pulagu en calmini kadi hoorejo fedde Pinal Saloum gandantuma hoorema kam woni vice président batu ɓamtare en calmini kadi fedde yiɗɓe Ibou Ndiaye Ba en calmini kadi fedde yiɗɓe Assane Guiɗo woni fedde Jamweli en calmini kadi fedde Foyre Pulago ko ɗe ɗo pelle jeetati ndenti goni batu ɓamtare nden en calmini Pulago ngu foof e koptodingal o kon kam seeɗa tan mi salmina bandiraɓam Jafat Sare Mamadou Aissata mi salminiɓe foof heni nden hen joom Sara yo Ilimane o foof mi salminiɓe en salmini tundu o foof Pulago ngu foof en calminima machallah min beltima tigui no wayno waɗi ko puɗɗaniɗa min seeɗa rek e fédération batu ɓamtare pelle jeetati ɗe ganduɗa ko kamɓe goni hen a limi pelle ɗe en paami tigui ɗen pelle holko taki darnuɗon ɗe pelle ƴettuɗon ndentitirɗon ɗen pelle mbaɗɗon ɗe fédération saabu mbo kala ko fedde mum joguino fedde Jamweli fedde Ibou Ndiaye fedde ɓamtore fulɓe Karang fedde ɓamtore fulɓe international ha pelle ɗe kawri mbo kala koye fedde mum wonɗo holko taki dañɗon initiative ƴettude ɗeɗon pelle ndendindirɗon ɗe mbaɗon ɗe fédération holko wonɗo fandare nde ɗum eyyi ceerno Elimane en calmitimama en jettima no feewi jokken tan golle ko welta beelama mawɗo hande neɗɗo dañi
ara darde ɗo jooɗade he RTS Kaolack e so huccodirde he bandiraɓe helleñol ngol laɓɓintina geɗe mbayi noon eyi caggal nde julɗen he nelaɗo sallallah alih w sallam en jetti jinnaɓe men no feewi e fédération batu ɓamtare de ko fedde nde gandantuma hoorema nde dari ko ñande 10 lewru janvier 2021 10 janvier 2021 ko on tuma nde darna sa laarima ta on tuma ɗen he o mbas gonɗoɗo ɗo woni covid-10 corona o coronavirus e ko on tuma dal in fuɗɗi darnade ñana in sina ɗo he Parcelles Assainies eɗen jetta au passage Demba Sow onon ɓeɗo fof o nangunoɓe hen fof ko nden dal batu ɓamtare darna e guilingol noon wonɗo ta sare nde welani pawgal ngal no woodi en même temps kadi nde in yawti he cuɓgoji élection ngaji he ta naɗe dillere lesdi he e yimɓe kori hawrit ha Allah waɗi dal on tuma goomu wotu tega woni goomu fadde woni ko wiyete ko bureau provisoire ko on tuma yimɓe kawrinno toon ɗen pelle jeetati ñana goto hen fof neli yimɓe mum ɓe gaddori jawdi mumen yimɓe ko ñana jooɗi jaɓi e caggal ɗum noon ta naɗi lebbi 6 no yimɓe jewti hande nden ɗon joɗnde ko nder ɗin ɗon lebbi 6 yimɓe nanodiri ha nanodiri he nokku o jooɗi kawriti ñana ko ñana fédération o darna guide kala garnanoɗo fedde heɗen pelle jeetati signini kam o jaɓi he inde fedde mum o tottori konngol mum kadi o waɗi ñana haalis mum ko ñana fédération o darna ñana dindinɗon pelle ɗe ñana in rendindira cuɓi ɗon hoorejo min cuɓi ñana hoorejo provisoire mo ganduma hoorema fadde o en attendant yimɓe mbawa hawru on tan par ce que on tuma ta koye coronavirus e waɗa woni ɗum ko bureau provisoire wonɗo bureau waɗi goomu fadde o tan yi fadde ko noon eyyi ko balɗe nogas e jeeɗiɗi noon mois de mai 2023 ko nden noon waɗa kawrital kuɓtodingal ɗo he cœur de ville de Kaolack machallah ko ñana yimɓe puɗɗi jooɗo noon pelle ɗe fof neli yimɓe mumen yimɓe jooɗi mbi voilà nde ɗo yidere nen joɗɗina Allah waɗi Abdoulaye Ba mo ganduma hoorema kam tottano hooreñe ɗe o tamana yimɓeɓe Allah waɗi mbi ɗum famɗi ko mbanɗa ko ɗon vraiment golle ma jooɗi peewi min man ɗo jooɗo continent ko ñana e pelle ɗe noon ko addi miijo ngo heɗen mbawi tan he daɓɓa miijo ngo ɓooyiɗo si en daari enen fof pelle ɗe ɗo ɗo jiya ɗen ce'e men ɗe guili he galleji men naɗi pelle dente jaaɗen ha mbaɗen teskuyaji ɗum ɗo ko pelle ɗe mbaɗata ko association ngaji mbatta he ce'e mumen si en dentidiri no doole men ɗe on tuma ɓurten in wawa par ce que enen fof ko hunde wotere nde jeɗi mbaɗeten te laawol sa yiɗi yah ko yaawi haɗa wawi yah an tan kono noon sa yiɗi yah ɓooya toon in juuta nden il faut nden toon ko on tuma dal yimɓeɓe jooɗi jewtidi he ɗum ɗon wi pelle ɗe ɗum noon firtani pelle goɗɗe ɗe hanti kala fedde rentude hen arde naati e batu ɓamtare nden fedde kam nde heddoto ni no nde wonirno kono noon waɗi golle ɗe gandantuma hoorema manditiɗe ko fati ko he leñol donge ɗe gandantuma hoorema fedde tokosere wawa in par ce que woodi gueɗe ɗe gandantuma hoorema ko gueɗe rendo ko enen fof denti en onano nde toɓɓere hande needi sukaɓe ɗum yiyani dental ngal wona ngal ala himme on ɗon nden noon batu ɓamtare ko he oɗo contexte jibina contexte covid-19 guilingol noon yimɓeɓe hen ɓe eto woodi koɓe puɗɗi inchallahu taala machallah haalani min batu ɓamtare no sosira haalani min ɗo mo ganduɗa ko kam ardina joni Abdoulaye Ba machallah a haalani min aussi pelle ɗe ganduɗa ko kamɓe goni hen fedde nde darima ko pelle kuufide nde ganduɗa hande ko pelle ɗe foof denti darni ɗeɗo fedde nde ganduɗa ko kamɓe woni eɗen mbawi fédération no yimɓe pamirta ni pour in ɓuura weeɓe woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe keeɗo ko ɗum fédération ko pelle dentuɗe ɗe ganduɗa hande fandare nde ko wootere saabu a haalin joni a wi mbo kala ko waɗatno sengo mum kono hande yimɓe foof dentata mbaɗa o ko ɗum addi ɗum ko ɗum rentidira yimɓe daranno ballodiri e ɗum ha mo kala rek ko waɗata ko in ɓuura yaaj ko ɗum woni fandare nde cikkumi ko kalɗa koɗo joni hande guila darnuɗon nde ɗo fedde alsko hoko mbawɗon haalana yimɓeɓe ko ganduɗa hande waɗama e oɗo fédération
ha omo ganduɗa hande mbo heeɗo yiɗi hande rentu e fédération o arat o renta o anda aussi hono waɗata feere ha o wawa rentu en oɗo fédération saabu a wi ko pelle jeetati goni hen tawo teɗa yiɗi idi ha wona pelle jeetati par ce que pelle fulɓe ɗe ɓuuri ɗon hande sen kontan ɗe ɓuuri ujunere pelle ɗe ganduɗa se diwan Saloum mene ko woni ko ɗo e pelle gasata kono no wayno ɓe nanano oɗo fédération walla hono ɓe mbaɗata feere ha ɓe denta e oɗo fédération e holko waɗa ha en jaranaɓe kamnene ɓe gara ɓe dente oɗo fédération. E a jarama ceerno Elimane sen garti tan nden aɗa andi mawɓe fulɓe mbiyata jaw woto senglata jungo woto jaw woto senglata janglo woto senglata e ko ɗum ɗon tan saabiti yimɓeɓe ɓe nodda fédération noon guili mbo fuɗɗi ino cadre ma mbo idi waɗ activité mum ko he wallugol sukaɓe won miijo yekkitanogo ɗo he mois de septembre 2023 ko yimɓe sukaɓe dañɓe duuɓi fuɗɓe jibine ha duuɓi 15 peeja feere ha ɓen ɗon daña kayite ɗum ɗon none kayit jibinande kayit jibinande machallah noon he commune aji 4 on ɗon liggueɗen on ligguey mbo jokka ha joni e caggal ɗum kadi fédération o woodi sango sare Mamoudou Seck wiyetede sengo latminde eyyi woodi cuumu wannongu toon fédération hawrinino koɓe dañi ko jeehi jottoyi toon naɓi maaro he diwlin to banggal ballal machallah e caggal ɗum kadi fédération o waɗi kawrital mawgal Koutal ɓe gandantuma hoorema ko forum jomɓe gande mawɓe ɓe gandantuma hoorema comme ko he ɓamtare ñeɓeten koye findingol koye hirdingo koye jertingol e janguingol baatu mawɗo dañino toon rowani Koutal yimɓe kawri toon ñalli toon vraiment jomɓe gande towɗe gari toon haalani en hono yimɓe mbatta ha ɓamto ɗum koko baatu ɓamtare fuɗɗi ko waɗ e caggal ɗum o émission hande mo mbaɗeten ɗo ni hande ko he caggal Allah komin koye baatu ɓamtare ɓuri hoorejo o baatu ɓamtare no fewi e si ɗum ɗon yawti kadi baatu ɓamtare darni GIE woni catal gotal walla mbiyen saldu wotru nder baatu ɓamtare no ganduma hoorema ko affaire faggudu kam ɗum yata hono mbaweten waɗede ha wooda ko dañɗen sen jiiɗi wallu leñol ngol ala he sago mbayno e on ɗon GIE o noon mbo heewi cate par ce que na waɗi ndema na waɗi gaynaka na waɗi awo na waɗi gueɗe men joni noon yimɓe ko enni ko nino ɗi émission ngaji ni hande ni ko feƴde feere tan ha jomɓe gande ɓe gandantuma hoorema ko hemen ɓe jiiya idoren ɗon noddenɓe ɓe gara ɓe jooɗo koɓe gandi ko kam andi ko gaynaka kam andi ko ndema kam andi kala catal ngo ene wawi ko jooɗoɗa he bandiraɓe e peccodira e mumen ngal gandal par ce que leñol ngol noon goɗɗo arata fewnana en ngol goɗɗo arata ɗumanen mumen te ɗoɗo tolniɗen e yonta men hujjaji leñol ngol ko enen poti ne wawa rondo he balɓe men nden noon yirde arore walla sukaɓe men walla tanniɓe men jaafota ko en ɗum tolnoɗen he yonta men ɗen mbawi haalɗen mbawi waɗ sen ndendidiri doole men caloɗen waɗ caloɗen haalton ɗum e baatu ɓamtare ko ɗum ɗon yahata baatu ɓamtare fandare in woni iɗi ko hawrindingol fulɓe ɓe fulɓe ɓe fof puɗɗorɗen noon ko diwani Sine Saloum kono ko yo fof kawru si en kawri ha paari anani ballodiren e nder men si en ballodiri e nder men fannaji fof noon puɗɗen noon immano waɗoygol kadi gueɗe kewɗe ɗe gandantuma hoorema hande si en kawriti tan si en denti rek dental ngal wawi jibin dañal eyyi te neɗɗo si yimɓe si dentani na waɗi gueɗe kewɗe ɗe gandantuma hoorema ɓe mbawataɗe heeb nden dal baatu ɓamtare immini in koyo hawrindingol leñol ngol immini in koko feƴde feere ha ballodiren e nder men immini en ko ha enen foof eɗen jekkidira heɗen mbadda ɗigol gotel ɗum ɗon dal ko ɗum ɗaɓɓeten fuɗɗi hen noon ko nder diwan Sine Saloum kono he article aji woni kuule baatu ɓamtare ene udditi kala dental haysi wona dental fulɓe naɗi dente ɗe gandantuma hoorema imminiɗe ko immini en ko feƴde feere ha ɓamtare waɗa ha ɗumani nden ɗon dente foof ɗe mbawi ar dentanimo en a lamdima kam kadi hono neɗɗo watta ha renta hen kala joguiɗo dental mum yiiɗi naate baatu ɓamtare inchallahu taala so jokkotiri he men rek en kollat ɗum hono natirde ko tellement simple yewtire e yimɓe ma gara mbiyami ha yiiɗi naate baatu ɓamtare
e condition ngaji ɗi musani ko genol ngol komin jogui ko règlement intérieur min peccotirta hema min mbima ko ni batu ɓamtare yarata ko ni yarata ko ɗum woni fandareji amen tawi ɗin fandareji e nima doyi inchallahu taala min mbiba bisimilla jewten hen nata hen neɗɗo mbo hen wawi nata rentani he rental woni ko ɓe mbiyata ko membre bienfaiteur jaafoɗon kam e konngol français he woni comme ni no ɓeɗo hande baba men Adama Ñalel en ɓeɗo arɗo en ɓeɓe wona fedde wotere jiiɓe koɓe ganantuma guili hanki kamen ɓe darani leñol ngol ɓen ɗon si ɓe gari en étape directement ngam golle mumen manditiɗe ɗe ganantuma hoore ma ɓe ɓooyiɗe wattu wat ɓen ɗon heɗen ɓe kaajori nden heɗen kaajori sukaɓe ɓe heɗen kaajori rewɓe ɓe heɗen kaajori jomɓe jawdi ndi eɗen kaari jomɓe gande ɗe eɗen kaajori fof en par ce que leñol noon si ɓamtoto ala he sago daroro ɗen ɗon kosɗe fof nden noon erago mbatten tan bandiraɗo kala ɗo pullo wawi won e nder diwan Sine Saloum nden batu ɓamtare nama nodda gara ndenta hen inchallahu taala fof ndenten mbawen yoltu hujjaji leñol ngol no eno to banggal janngingol ngol pular ne batu ɓamtare na hen dilla duɗal pular ɗum ne min andi mbaɗa hen ɓesdani hen e machallahu taala a siftini kam sah batu ɓamtare udditino duɗe ɗiɗi ɓejitno en joni Abdoulaye Ba woni hoorejo men udditino duɗal pular toon to Karang e ceerno duɗal ceerno Ibrahima Samba Ba ngal duɗal pular udditano men janngol rowani kadi yimɓe jeehi Sawila ɗo ko caggal Kaolack min oustaz Mouhamed Diallo e Demba Sow en toon kadi duɗal funtinama toon mawɓe hen jangga e sukaɓe ɗum kadi koye catte ɗe ganantuma hoorema e batu ɓamtare par ce que fandareji ɗi kam ko fandareji joyi e nder ɗin fandareji noon feƴde feere ha gurtinen fina tawaji men jangginen kadi ɗemgal par ce que feek ɗemgal ngal haare tan eɗen mbawi leñol ngol ngo wuuri fina tawaji ɗi guuri kono noon si ɗemgal ngal haalataka wonta kal hanti aɗen jakkiti ceerno Elimane dal vraiment batu ɓamtare eɗen nodda bandiraɓe foof ɓe gara ɓe jagga hen machallah en dañi fayida haalatno ko laaɗo kuuɓal fédération batu ɓamtare woni Abdoulaye Sow mo ganduɗa ko ɗo e diwan e o jiya o haali joni Jafat Sare Modou Aissata en woɗɗani haydara Kaolack machallah joni noon ko toto Mbour machallah en beltima tigui ni no fammi niri en batu ɓamtare saabu sen mbi émission batu ɓamtare mo ganduɗa hande ko batu ɓamtare addimo ɗo RTS Kaolack ten pamani holko woni batu ɓamtare tana heddi ɗum taki noon kam o ari famminande en holko woni batu ɓamtare cikkumi noon on ɓe ganduɗa ɗon ketto hande radio ngo on paami tigui fandareji batu ɓamtare e kuule ɗe ganduɗa batu ɓamtare ko kamɓe jogui e cete ɗe ganduɗa ko kamɓe batu ɓamtare darni gam tan ligganogol gollande leñol ngol machallah on paami tigui ceerno no wayno ko keddoroɗen koye wattuji gasi noon hewatani tolni tan mi andi koye minute aji 10 mi handa noon diwodirten hen rek gam mbawen tongani ɓe ko kalden ko ɗen kalanno needi needi kalannoɗen waɗi ko puɗɗino ɗon surtout to banggal hebloji ɗi ganduɗa ko mawɓe ko ɗum ɓe keɓiratno sukaɓe gola woni cukke ɗe baba Adama Ñalel ari hen ko yaaji o wi gona suka tereteno ha daña won duuɓi ɗo dañi duuɓi nogas walla ko fuɗɗori ɗon fayi dow walla fayi les seeɗa ko ɗon ɓe naɓatno yimɓe cukke ɓe cunnina neɗɗon kono noon ɓe potata e sundingole ɗon ɓe nanata ɗum école de formation woni heblo mo ganduɗa ngo wawi won lebbi tati ha ɗum ɓe gona toon ha ɓe waɗa ko woni e mumen ɓe puɗɗa funti soɓe garita ko kamilaji ceerno min goccuma tan hande kalna ene yonta hande o no woni ko kewi ɗo hande no wayno ɗum ɗo foof alatani joni guel dañat duuɓi ɗiɗi tan guel sunnine yumma wonata selbe o guel noon mi fogani guel kam si guel mawni dako ko mawɓe mbaɗatno ko walla gara en wonata e mum est ce que wona kamen jibini ko yiyete ko hande sukaɓe ɓe mbaɗa ko weeli ɓe tan ɓe kenina tan ɓe mbaɗa ko weeli ɓe hay la ko neɗɗo wawi hen goɗɗi sah jinnaɓe ɓe gandata sukaɓe koɓe mbaɗata ko sa naɓe weeli eyyi ɗum ne ceerno min togganamin hen dal hande émission gas eyyi alhamdulillah idi foof eɗen calmina Abdoulaye Sow jottiɗo joni eɗen belto kadi he labtingol ngol labtinani en batu ɓamtare mi sikki en ɓeydi in fam ko jagui nden eratoɗen tan ko yimɓe foof yo gar ndenta e batu ɓamtare he ɗum woni erango Elimane ko kalɗa ko woodi nedi sukaɓe hande sa ƴeewi ne waɗi ko tubako addani en ko wiyete droit
de l'enfant mi sikki ko non wiyetede tubakoje manam sukaɓe ɓe gaddana droit ji ko e mumen sa ƴeewi noon suka in ɗeɓani dañ droit ala ina la droit de in ɗeɓani hay sina dañine ɗeɓani par ce que dañatɗo droit ko gandidirɗo gueɗe eyyi kono wala ko andidiri sa totti ɗum droit a tampini ɗum kamɓe hoore mum sa a yakki ɗum par ce que o andidirani neɗɗo fono dañ droit rek andidira ɗum taki islam tegata suka hujja islam boylat suka eyyi ha wiye hakkille mum ari fuɗɗa ɗum noon wawa teg droit ji kono ma dama hakkille ma arani islam la ko jaɓatma teg farilla ala e ma non hay sunna la ko hay ta juulani allahu akbar ala hen bakkat par ce que islam mbo andi an sa wiyama an jiiɗum rek a yakkatin eyyi sa wiyama ɗum woni pouvoir ma a bondat manam suka o wiya an a fotani labbe goo suka o wiya noon a fotani yenne baba ma fotani ma haal konngol mettugol ma so wima noon rek ya police ala waɗa ɗum arrêté hay suka jangga ɗo école français walla école dara jangguino susa ɗum labbo manam ɗum ko droit aji ɗi suka o totta kono sa laari ɗin droit ji islam koko riwtiɗi aada koko riwtiɗi saabu allah ɓuuri andu neɗɗo ɗo tagiri ɗum ni manam ko wiya ko kam jii kam suka o ɗum takat ɗum yakkore saabu ko wiya ko kam jii in nafata ɗum ndeke lesdi fof walla tundu fof walla diwan fof ɓe dañi ko aadaji ɗi ɓe guuri hanki in aadaji noon sa yiɗi gurdam mumen jaga il faut droit ji ɗi ɗi gaddantaɓe walla loi ji ɗi mbaɗa muqabala manam ɓe mengotira e aadaji mumen tubako noon ara rek addanen aadaji tubako aɗa sañi yennu dama bom ɗaɗa sañi lappu baba ma ɗaɗa sañi wi baba ma a fenat beddoɗa juuɗe mbiya uffin ko alquran talto ko yo a faami ɗum ɗo fof tubako koko dahni in quand même wona probléme he mumen a faami halaka ɗum noon siɓe gaddiɓe nanni inen nder meɗen nanni gadiji men ɓe itti aadaji ɓe mofti ha laaɓi ɗum addanta en rewde bolol catastrophe ngol bolol catastrophe ngol jiiɗen hande ngol darigol laaɓdi ala ko addani en ngol sina wiyede sukara dañi droit hoore mum yo ƴettu droit mum ha mbo timma suka noon si tawi ƴetti droit mum an mawɗo hono ne irita ɗum hanti honko bolol ndewata an ha ne an saabu an ka dañɗo ɗo bolol ngol ndewata ya ne ɗum woni lappude ɗum haalande ɗum kufade ɗum ɗen gueɗe ɗum wonɗo bolol ma an te ɗum fo a susatani wa susatani ala no émission gasi ceerno den ko heddotore suka o beddani aɗum ɗum gay ala kulli haalin ɗen mbaɗe signal wonde no heure timmi kana inchallah ɗen jettaɓen ɓe jettano beteno e darde mumen tinde machallah ɗum fof sa yi ina wawi waɗ ha ina wawi dañ ko ballal batu ɓamtare naaɓe nden ɗum rek holliri yimɓe ɓe gaare batu ɓamtare saabu ayno nafoore nde foti ala kulli haalin comme ero ko gasɗo eɗen jetta eɗen jarata eɗen duwo eɗen jetta dendagal ɓen tuɓe e studio o gonɗen jetta hoore batu ɓamtare woni Abdoulaye Cissé en ñetta kaw Adama ñetta Elimane ñetta Abdoulaye Sow haza wassalamu aleykum warahmatullah waaleykum salam baba Adama tabarikallah alhamdulillah inchallah abdourahmane ɗokkumirɗa o catal ngal ko noon tan tabarikallah alhamdulillah waktuji ɗi ɗi jaaɓi en nde tawno tabarikallah eɗen poɗodire waktuji ɗi kono ko noon tan foti wonma ɓiɗɗo sini aka tan tabarikallah ko ɓiɗɗo nene wonata kam ne neɗɗo mo ganduɗa ko jakoraɗo janggo kono mballa ko kala nde jibinɗa beddiɗa tan inchallahu lamƴo koko wedda dañata nden noon tabarikallah ya seydi so asal ko sohde seydi so a salminama juurama golle ma jooɗi peewi min calmini funnaguenaɓe hirnaguenaɓe rewɓe wona sogo worgonaɓe fulɓe gan wona fof ɓe calminama ɓe juurama émission o ndeysan komin dañno kone gasi ha laaɓi Allah jarama wonno directeur radio jarama tabarakallah Ablaye Sow ceerno Elimane nden en jetti Allah no feewi min jarnima no feewi no feewi no feewi en jarni kadi batu ɓamtare naɓe no feewi a tengti noon hooreɓe men ɗiɗo ceerno Abdoulaye Ba e Oumar Sow eyyi ko mbiyatmi tan ko fati ko e batu ɓamtare nden heɗen nodda bandiraɓe tedduɓe fof ɓe gara ɓe naggayla ko fati koye needi sukaɓe mbiyen tan neɗɗo si ne'ima tan ko nino lekki ɓesnoyi inchallahu taala jarama assalamu aleykum waaleykum salam on beltanama tigui ceerno Abdourahmane baba Adama Ñalel ceerno Abdoulaye Sow en beltanima technicien o ɗen jetta foof en hettogole min totta on rendez-vous e lewru wondu émission toɓɓere wonde émission batu ɓamtare mbalen e jaam